Yo juul e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabitina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo. O hombani en dambugal fii hajju ngun. O udditi dambugal fii umra on. O wi faslun, keerol ma dambugal, al umratu, umra, sunnatun, o wi ko sunna, fil umri, e nder ngurndan neɗɗo on, marratan, laawol gootol. O fuɗɗori ɓangingol ñaawoore nden. Ko lolli kon e madhab Imam Malik, ñaawoore umra wonde ko sunna. En anndi sunna ko ko Nelaaɗo waɗi, ma o rerɗini yo waɗe, kono o waɗɗinaali. Ma e nder yamirooje ko o yamiri kon, no ton ko hollata wonde yamiroore nden hewtaali farlugol. Usuliyankooɓe ɓe inna ko woni sunna, ma yusaabu faa'iluhu wala yu'aqabu taarikuhu. Ko ko tawata si a waɗi a heɓay baraaji, kono si a accii a hanndaa e lette. Fuqahaaɓe en ɓe adda sunna muqaabilul fariida, kono farilla e sunna. Kono ko ɓuri sellude kon, ko wonde umra e hoore mum kadi ko ko farli, wano hajju farlori non e nder ngurndan ɗan laawol gootol. Dalil wonde ko farilla, yamiroore no ari, laaɗo maaka no oya, hujja an abika wa'tamir. Hajjan ben ma, waɗa umra. Ko yamiroore. Al aslu fil amri al wujub hatta ya'tiya sarifun. Lasili on si Nelaaɗo maaki waɗe, ma Allah subhanahu wa ta'ala daali waɗe, ko wonde waɗugol ɗum ɗon ko farilla. Ko ɗum woni lasili on. Si na hara en heɓoy dalil goo ko hollata wonde nde yamiroore ɗo, ko fii rerɗingol en, ko encouragugol en, ko wakkilgol en tun, kono na farilla. Si na non, kono lasili on, si nama waɗe, haray waɗugol ngol waɗɗike yamiraaɓe e waɗuɓe en. Ko ɗum ɗo woni ko selli e nder ngurndan ɗan neɗɗo on, no farli e makko si o heɓii taaqa waɗugol umra nde wootere. Taban, taaqa on, liman istata'a ilayhi sabila, mo heɓii taaqa hewtoygol Makka, daganaaki mo ka o wuura haa o maaya hara waɗaali umra. Hay so yahi o waɗoy hajju, inne o yahi o waɗi ifrad, waɗoy hajju ngun tun o arti, waɗaali umra, no farlii mo yo yiltito o yaha o waɗoya umra on e nder ngurndan makko ɗan nde wootere, si taaqa makko heɓike. Woodi e buy e musiɓɓe, ɓe yahay ka suumaye ɓe waɗa umra. Kono hajju ngun, ɓe waɗaali hajju. Imma ndaarugol jooni wonde hajju ngun kañum ƴettanay ɓe tan juutuɗo, ɓe jogi activité ji, ma faamugol e maaku Nelaaɗo ka o maaki ɗon, umratun fi ramadana ta'dilu hajja aw ka hajjatin ma'i, wonde mo waɗi umra nder suumayee on, aray no wa'i wo si tawi o heɓi hajju ma so hajjidi e an, no gasa hara ko ɗum ɓe yondinori. Ma mi anndaa ko honɗum e ellaaji waɗi tawi hiɓe jogii moyen ko ɓe hajjiroya, ɓe wakkili yaago waɗoya umra, ɓe wona e hôtel ji seera prix ji, ɓe finansa ɗon ɓuri ko ɓe finansata ka hajju kon, kono ɓe ronka yaade hajju. Ma hara ko ndaarugol hajju ngun, golle ɗen no tiiɗi, ɓiƴowi ngin no woodi, awa ka jindete ton yahe Mina, Arafa, Muzdalifa, no woodi ka hajju, kono ka umra kan alaa, mi anndaa. Kono ɗum ɗon fof na ella, wonaa ko haɗata goɗɗo yahugol hajju ngun. Wonugol sa waɗi umra on e suumaye no waawi, sa heɓi hajju, ko ka baraaji, naa ka farilla. Fi a waɗi umra ma on ka suumaye, a hajjaali hajjul islam, hatta on tigi nangitiroyi hajjugol hajjul islam on. Ɗum kam biduni shak, fof no fottan ɗum, umra suumaye lontata ko farilla hajju. Idan haray neɗɗo on yo rerɗu taw ƴettugol piiji ɗin no farillaaji ɗin no ɗi ardi non. Idan hajju ko farilla e nder ngurndan neɗɗo nde wootere, umra on ko farilla e neɗɗo, e hoore neɗɗo e nder ngurndan makko ɗan nde wootere. Si o heɓi e possibilité, o waawi waɗde ɗum. Wa arkanuha, tugaale umra ɗen, arkanul hajji, ko tugaale hajju ɗen. En jantinoke tugaale hajju ɗen. Al ihram, wa tawaf, wa sa'i, wal wuqufu bi Arafa. Ɗe ɗo nayi. Idan, umra on kadi ko ɗe tugaale ɗo, ma adal wuqufa, si wona daroyagol Arafa. Ko ɗon tun hajju mari tugalal, tawa umra kam marangal. Umra kañum yahantake Arafa, yahatake Mina, yahatake Muzdalifa. Fow, si on tigi o anniyike yaasi, o harmini yaasi hurum on. So naati ka nder hurum, umra on fof ka nder juulirde, ka nder suudu Kaaba, ka nder masjidul Kaaba. Fof ko ɗon ɓay Safa e Marwa jooni wonti e nder masjidul Kaaba. Maana mum, tugaale umra ɗen ko al ihram, harmingol ngol, sunnaaji ɗi jantinoɗen ɗum yaadayɗi e harmingol ngol ka hajju, ko ɗin kadi fayin jokkiti ka umra ɗo. Ɗum woni, on tigi o lootagol, o laɓɓintinno moƴƴi, itta ko tawata sonjay mo kon, wano peɗaali ɗin, ma leeɓi lewñarki, ma laɓordi, e urnagol taho, e waɗugol conci ɗin ɗiɗi, si ko gorko, ko wudere nden e waanaare nden, juulugol darɗe ɗiɗi wonande wiiɓe ɗum ɗon ko e sunnaaji ihram ɗi jeya, ɗin ɗon fof ko watte kon ka hajju, ka harmingol hajju ngun, ɗum kadi ko sunna haray waɗugol ka harmingol umra ɗo. O wi, wala ha no woodani umra on kadi miiqataani fewndooji ɗiɗi, e zamanuuji ɗiɗi, e nokkuuli ɗiɗi. Miiqat, wano woniri noon hajju ngu, no mari miiqatuuji ɗiɗi, miiqatu zamani e miiqatul makani, ko noon kadi umra on. Makaniyun, nokku, en wi miiqatu ko happa, ɓorde ɗo heɓi ɗo. Ɗum noon no waawi ɓorde ɗo heɓi ɗo, hara ko nokkuure. Iwi ɗo Kobaya haa Yataya. Ɗo ko miiqatu. Awa, ko mi newnan ma ya yahu, ko ɓorde Kobaya ka fuɗɗi haa ka Kobaya hatti. Ma Kobaya ka fuɗɗi ɗo haa ka Yataya hatti. Ɗo woni miiqat makani. Miɗo newnan ma yahugol wono yaaka mon ton balɗe tati. Woni miiqatu zamani, balɗe tati. Hande, janngo, faɗɗi janngo. Woni miiqat zamani. Happama ka fuɗɗi e ka hatti. Si ko zamanu on, wona miiqatu zamani, si ko nokku on, ɓena miiqatu makani. En jantinoke wonde hajju ngun, ka anniyanteɗon no happa. Yimɓe iwroɓe Madina ɓen, ɓen ɗon ko Dhul Hulayfa. Iwroɓe Sham e Maghrib ko Al Juhfa. Iwroɓe Yaman ko Yalamlam. Iwroɓe Irak ko Dhatu Irqin. Iwroɓe Najd ko Qarnu Manazil. Ɗiɗo woni nokkuuji mum. Si on tigi rewata e nokku nden ɗon netti, si ko sera mayre, ko so ari haa o fewnodiri e mayre. Amma wontirɗo gaanim nokkuli hakkunde nokkuli ɗin e nder Makka, ɗum mo be haray ko ka galle muɗum, ko ɗon woni miiqatu mum o. Yewtin ɗo kadi umra on kadi ko wano non. Iwoɓe tonin ɗi nokkuli, si tawi ɓe waɗay umra, ko tuma ɓe hewti e ɗin nokkuli o ɓe anniyo. Iwrowo Yaman no faala waɗde umra. Honto o anniyanto umra makko on? Ko Yalamlam. Iwrowo enen hirnaange ga, ko honto on tigi o anniyanto umra makko on? Ko Al Juhfa, maa ka fewnodir e Juhfa ɗon. Iwroɓe Madina, Ko on to ɓe harminanta umra maɓɓe on, ko Dhul Hulayfa. War non non. Yimɓe annda non wonde Jidda wona nokku ka anniyete, wona miqat makani Jidda. Ko ɗum waɗi ka on tigi iwrata ɗon, si tawi ko avion o ko Jidda cippinta mo, si o feppondiri e nokkuure ka anniyete, fewndo ka, nde o feppondiri o woni ko nokkuure makko kanko, woni ko na nokkuure makko, ko ɗon o anniyoto. Amma iwrooɓe wono Sawakin, ɗum ko e Sudan o, funnaange Sudan, Sawakin, ɓen ɗon si ɓe immorat ɗon direct, si ko bateau ma, si ko avion, argol Jidda, ɓe rewata e nokku hay gooto, hakkunde nokkuuli ɗin. Ɓen ɗon si ɓe anndaali ka feppondiri e nokku wiye Yalamlam, ma ɗum Al Juhfa, si ɓe hewti Jidda, ɓe waawi anndiyaade ɗon. Waɗi kam ɓe rewaali e nokku ka anniyete. O wi, makani wa huwa miqatul hajji illa fi haqqi man huwa bi Makkata. Sina hara ko haqqe wonɗo Makka, hoɗuɗo Makka ɗon, ñiiɓuɗo Makka ɗon, ma yahuɗo woni Makka ɗon, no faala non wadde umra. On non ko honto o anniyoyto? Miqatul makani makko na yo yiltito o yaha Yalamlam, ma o yaha Qarnu Manazil, ma o yaha Dhatu Irqi, na yo yaha ton de. Haray ko honto kanko o wi, fa innahu, no on ɗon, yuhrimu, o harminay, min al hilli, ka dagiindi. Yam, dagiindi, nani nokku leydi ndin ka dagii ton. Andi ko leydi ndin ka harmi ton, e leydi ndin ka dagii ton. Ka harmi ton no wi'e hurum. Haram. Nelaaɗo, Allah subhanahu wa ta'ala no harmini nder Makka on, e nder tuɗɗere nden ɗon, wi nde ɗo, nder ɗo on, nder ɗo, ɗo no harmi. Honɗum harmi? No woodi ko tawata no dagii waɗugol ɗa, kono dagaaki waɗugol ɗo. Wano waañugol. Nde tuɗɗere ɗo, sa yi mbaroode a, na ya fellundi few. Na ya waru kullum few, sina hara ko kulle tampinayɗe yimɓe ɓen. Wano ndoombi, wano bolle, wano colli segeleeje, ko ñaamata gerto e ɗuma. Wano yaare, fawasiquji ɗin ɗon, kala ko tawata lorray goɗɗo, warire sabu ta lorru yimɓe ɓen. Kono sina ɗum, sa yi ngiiru na ya warndu, sa yi njoldu na ya waru, sa yi kullum wo kullum, kun lorrata goɗɗo na ya waru kun few. Hoore si ko ɓaawo, iɗa waawi warde. Leɗɗe ɗen e nder nden tuɗɗere ɗon, fuɗiranɗe hoore mum ni, na ya taƴude, ko ya tertude. Illa al idkhir, so wona idkhiro, leggal no, lekkoy no wi'e idkhir, ma huɗo. Ɗum ɗo wiyete hurum. Jooni noon, no turniri ni, no keerol mum ngol, nokkeel goo no woɗɗitoyi hakkunde mum e suudu Kaaba, nokkeel goo no ɓatti, no waɗi zigzag. Wona fow tawa sa ƴetti, a mesiri hakkunde suudu Kaaba ndun e keerol ngol ɗo, kilométrage ji heɓuɗa ɗo ɗin, sa mesiri ɗo kadi ko ɗin, sa mesiri ɗo ko ɗin, sa mesiri ko ɗin. La, na carré. Tawa nokku goo no yahi 7 kilos, nokku goo ko 4 kilos, nokku goo ko 5, nokku goo ko no yahi haa 10 kilos, wano noon. Jooni noon, ko on tigi, on tigi wiya yo ndaari ka ɓuri ɓattorde ɗon. Point ɓurɗo ɓattorde on tigi hewtogol ka hil, woni gaɗa keerol ngol. O yaha ɗon. Ko masjidi Aisha, ko ɗon ɓuri ɓattorde. Point ji ɗin fof, ko honto ɓuri ɓattaade iwgol suudu Kaaba hewtoya, lumboya keerol ngol, keerol hurum on, ko ka nene men Aisha yahuno o waɗi omra on ɗon. Ɗo ko be on tigi wonɗo Makka, si o faalaama waɗde omra, ko be o yalta. frontière hurum on, o yahoya ɓaawo ton, o anniyo ɓaawo ton non, o yiltito, o naata, o waɗa umra on ka nder Masjidul Kaaba. Fi on ɗum hajju wo umra o, dewal mum ngal ko be waɗe yaasi e nder. Watta ko yaasi tun, watta ko nder tun. Seeɗa wona yaasi, seeɗa wona nder. Hajju ngu, hay wonɗo Makka, so annike nder ton, ɗon o fuɗɗor nder ɗon. Kono o yaltoyay. Ɓay Mina, Arafa, Muzdalifa fof ko yaasi. Ko toonin frontière hurum o. O anndi ɗon, wonɗo Makka, so anniyanike hajju ngu Makka, o fuɗɗori nder, kono o gaynitira e yaasi. Jooni noon, si ko umra on, si o fuɗɗori nder, o gaynitiri nder, yaasi on heɓaali. Idan ko ɗum waɗi umra on, yo fuɗɗoro yaasi, o ara o gaynitira nder. Ɗo haray kanko miiqatu makko on ko be o yalta e nder hurum on, o yahoya ɓaawo, o anniyo ton, kanko noon anndi ka ɓurani mo wo. Kanko o addi ɗo, o wi'i, "Wal afdalu", ko ɓuri moƴƴude kon, ka o yaltata o yaha o anniyo ɗon, minal ji'irraniya, aw an yuhrima, ko nde o harminoyta minal ji'irraniya, e nokku no wi'e ju'raniya aw ji'raniya. Woɓɓe wi'na ju'rana, bidun tashdidi nun, ju'rana, ma ji'rana, ma ji'irraniya, ji'irrana. Nde nokkure ɗo, ko wi ko fii honɗum kanko o inni wo ko wonɗo Makka ko yo yalto yaa ɗon, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko iwtuno Hunayn, Ghazwat Hunayn, ɓaawo ari haa ɗon, ko ɗon o sennduno jawle ko heɓoyi kon. O senndi jawle ko heɓoyi kon, o harminani ɗon umra, o arti, o waɗi umra, feƴƴi, o ari, o hooti Madina. O ɓay ko ɗon Nelaaɗo harminno, haray yahugol harmina ɗon no moƴƴi. Kono, yo faam, ɓay ko telen ɗon Nelaaɗo iwri. Ko ɗon o iwruno. Kono fewndo ko iwruno Madina, na ɗon o harminanno umra makko on. Bi maana, ka telen ka on tigi iwri wo, hein? Si tawi woni ko gaanin miiqaatuuji ɗin, ɗon ka ɓuri newanaade mo ɗon, ko ɗon o harminta, na yo taaroyo, o yahoya haa to, o wi'a o harminoyay ton. Wa ala kullin, ko ɗaɓɓaa kon wonɗo nder Makka, si o faalama waɗde umra, yo yaltu, o yaha ka Hil, o anniyo ton. Kanko anndi o yaaray ka ɓuri woɗɗude, kanko anndi o yaaray ka ɓuri ɓattaade. Anndi ɗon haray ka ɓuri ɓattaade ɗon, ko ɗon ɓuri newaade, sina hara ko sakkotono ɗon. O ɗo woni miiqatul makani o. Wa zamaniyun, e miiqatu zamani, ɗum ko fewndo honde e nder lebbi hitaande nden on tigi watta umra. O wi wa huwa, ɗum ɗon kan, jami'u ayyami sanati, ko denndanangal ñalormaaji hitaande nden. Umra kañum, fewndo wo fewndo. Alaa ñallal ngal wattaake umra, ngal dagaaki waɗugol umra. Fewndo e nder hitaande nden fof, lebbi ɗin 12. E sen farli jooni, hay fewndo hajju. Jooni yimɓe no daro e Arafa, hajjankooɓe no dari e Arafa. No sella ka goɗɗo faalaɗo waɗde umra tun, o ara o anni yo waɗa umra Makka, o nannga laawol makko o yaha. Kanko na hajjugol o ari, o umra o ari waɗugol. Fewndo wo fewndo, alaa ñallal ngal tawata wi'ete ngal ɗo dey umra wattaake e ngal ɗo. En anndi hajju ngun kañum no happana lebbi muɗum. A yahata hajja fewndo faalɗa o. Ko ɗum wasi kotaaji ɗin no metti heɓude. Ko ɓay ko fewndo gooto, ɗon ko fewndo gooto. Wa sifatul ihram, sifa non harminangol umra on, ko honno ɗum harminirante? Wa sifatul ihrami biha, sifa harminangol umra on, min istihbabil ghusli, ɓorde e yiɗegol lootagol ngol, wa tanzifi, e laɓɓintinnagol ɗum ko herjugol peɗa e fembugol sukundu e ittugol kala salte ko woni e on tigi, wa ma yalbasuhu, e ko on tigi ɓornoto kon, si ko gorko, wudere e waanaare, Wa ma yahrumu alayhi min al-libasi, e ko harmi e makko kon e conci, gorko on no harmi e makko ɓornugol conci ño'aaɗi. Wa tibi, e harmugol memugol urateeri. Wa gayri dhalika, e ko wona ɗum ɗo, kal hajji, no wawi wano hajju no. Ala ko sendi, no fota. Kala ko anniyantoɗo hajju o watta ko, ko non anniyantoɗo umra watta. Kala ko harmi e anniyaniɗo hajju waɗugol, no harmi kadi e anniyaniɗo umra. Wa yukrahu, o wi no aña, takraruha, fillitagol umra on, fil amil wahidi, e hitande wotere. Ala dalil. Aña ka few. Woɓɓe noon no inni e nder voyage gooto, voyage gooto waɗangol hoore mum umra laawi ɗiɗi, ɗum ɗon ko goonga yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen anndiranooka ɗum. No heewan ɓe Pakistanais ɓe, ɓen iwrooɓe dow ton yimɓe heewi waggol ɗum. E nder, si ɓe yahi jooni waɗugol umra, ɓe waɗi on umra ɗon ɓe gayni, si woni balɗe ɗiɗi, ɓe immo kadi ɓe yaha Masjidi Aisha, ɓe anniyo, ɓe ara ɓe waɗa umra. Wona kadi balɗe ɗiɗi, ɓe yaha, ɓe ara, ɓe waɗa umra. Yimɓe waɗ jinda ɗon tun. Ɗum ɗon yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe anndiranooka ɗum. Hara ko on tigi woni fillitanaade hoore muɗum umra on, karama koɓe goo no wi ɗum ɗon ko bida. Waɗi en ɓura Nelaaɗo e sahaba ɓen yiɗugol ɗaɓɓugol baraaji, yiɗugol waɗugol ko moƴƴi. Si tawi ɗum no moƴƴuno, kamɓe artuno en wadde. Amma si ko goɗɗo goo waɗanoyɗa, laharay no dagi. Amma wigo hitaande nden fof, ko nde wotere watta umra, a fillitagol no aña, o way. Ɗum ɗo ko konngol makko ngol ɗo woni ko aña. Wa tafsudu bil jima'i. Umra on no bonira si on tigi yiidi e sonnaajo muɗum, wa ma fi ma'nahu, e ko woni e woni e ma'na yiidugol e sonnaajo, woni lunnondirgol e ma yaltingol maniyu muɗum, hara ko masturbation e misal. Idha waqa'a, si ɗum waɗi yani, qabla inqida'i arkaniha, ko adi lannugol tugaale umra ɗen. Bi ma'ana tugaale umra ɗen ko anniye on e wangagol ngol e yawgol Safa e Marwa. Si on tigi yiidi e sonnaajo mum on ado o timminde ɗum ɗo, haray umra on boni, o fuɗɗito. Si woni o yahi Safa e Marwa, yani o waɗi ihram, o annike, o ari o wangike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, o yahi Safa Marwa laabi jeɗɗi. Ɗon e o fembagol, o yiidi e sonnaajo makko on, haray umra on boni, ko feeñi ko haray umra on bonaali, kono noon o waɗi ko haɗa mo jogii bakkaatu. Waɗi fembagol ngol wonaa tugalal e tugaale umra ɗen, ko sunna e sunnaaji umra ɗen, ko ɗum ɗon tigi yaltirta e umra on. Ɗum ɗo woni umra on, e daka umra on ko anniyagol ngol yaha taaro suudu Kaaba laabi jeɗɗi, juula darɗe ɗiɗi, immo yaha Safa, ƴawa hoore ɗon, waɗa du'a on, yaha Marwa, arta Safa, yaha Marwa haa timmina laabi jeɗɗi, fembo. Umra fof ni. Ani umra no waawi waɗaade nder leere ɗiɗi pet. Bal si tawi yimɓe ɗuuɗa, leere feccere tun haɗa on tigi ni umra on. Khatima tun o wi timmoode. Idha kharaja al insanu min Makkata, si tawi wo neɗɗo yalti Makka, yahunoɗo waɗgol hajju ma umra. O wi ɗo kanko, faltakun, yo wonu niyyatuhu, annuye makko on, wa azimatuhu, e pellital makko ngal, yo ɗum wonu ziyaratan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, wo ko juuragol Nelaaɗo. Idh wo tawde ziyaratuhu, juuragol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi sunnatun, wo ɗum ko sunna mujma'un alayha, fottaaɗo e muɗum. Wa fadilatun, ko ɓural, muraghabun fiha, rerɗinangal e muɗum. Honto itti ka haala ɗo? Na ɗo e dalil. Ɗum ɗo wiigol sunna, juuragol Nelaaɗo ko sunna fottaaɗo e muɗum. Manda ko honɓe fotti e muɗum? Na ɗo karamo koɓe salaful umma. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no maaki wota en waɗu gabru makko ndun ka yahete juure Eid, "La tajalu qabri iidan." Tan waɗu qabru an ɗum ka arete waɗe iidi. So no are juure, are juure, are juure. Andi mo tippe hadisaaji lowɗi no woodi. Ɗi bus non no wallina ɗo, mo juuri kelan ɗo, ka qabru an ɗo, no waawi so o juuri kelan fewndo kam mi wuuri. Ɗin hadisaaji mawdu'at no woodi. Allah ko ɗum, mo juuri kelan ɗo, ɓural o heɓay ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓure no yimɓe no jooɗi fefindani hoore, moƴƴini hoore, moƴƴinani hoore mum hadisaaji, fenaaɗi fefinda e Nelaaɗo, Nelaaɗo maaka ɗum, joma junngo, joma koyngal, wonde ɓure yawgol juuroomo. La. Ko honɗum haani, si on ti heɓi, corfum, ko umra o yahi maa ko hajji o yahi, ko moƴƴi ko yaw o juuro juulirde Nelaaɗo nden. Ko ɗum on ti anniyoto, fiɓata yawgol fii juulugol ɗon, ɓay sa juuli ɗon waktu gooto, Allah jaɓiimo, no ɓuri sa juuli waktuuji wuluure nokku goo, tawana Makka na Baytul Maqdis. Fii heɓugol ngal ɓural ɗon. E nokkuuji kadi newnaaɗi juuroyagol ɗin, tawa Nelaaɗo yahayno juuroyooɗi. Ko shuhada Uhud, yamɓe shahidi ɓen Uhud. Nelaaɗo immotono Madina, ka saare Madina, o seeno haa o hewtoya ɗon, o juurooɓe, o du'anooɓe. An kadi, jooni ñentin Nelaaɗo waɗugol ɗum. E Masjidu Quba, Nabi sallallahu alaihi wasallam immotono ka juulirde muɗum, o seppa wonde haa o yaha Masjidu Quba. No woni ɓay, no woni kilo 4 ma kilo 5 leydi. Wonde o seppa wonde o waɗɗo, o yaha o juula ɗon darɗe ɗiɗi. O maaki mo salligiki ka muɗum. O yahi haa o hewtoyi ka juulirde Quba. O juuli darɗe ɗiɗi. No waawi so waɗi umra. Baraaji umra o heɓata. On tigi fiɓa wonde ko ɗum ɗon ɗaɓɓugol ɗin baraaji ɗon. Kono diina na ya fefindan hoore ma, moƴƴinana hoore maɗa, inna ɗum ɗo ɗo, miɗo tangini ɗum ɗo. Ha, mo wari ɗum ɗo ɗo, haray moƴƴirano e muɗum. Ma yowo e hadisaaji lowɗi. Hadisaaji mawdu'at. Ɗon ɗo ko wi ɗo ko fop wona ko selli few, yo Allah yaafo en yaafo mo. O wi, "Fa idha ammahu zairu wala yushriku ma'ahu ghayrahu." Si tawi wonɗo e waɗde ziyara on juuroyto ɗon, so faadanike Nelaaɗo, haa jooni koye palje makko ɗen, wota o kafdu, hara o kafidaali e Nelaaɗo hay huunde fii ngol juuragol ɗon, o wiya ko digi, o naawi go miɗo yaade juuroyo Nelaaɗo, awa mi juurora kadi huunde kaari, ma mi yaha ɗo mi soodoroya huunde kaari, ma mi yaha mi yiida e kaari en, ma mi yaha mi naɓa kaydi janni ka université Madina. Wona yo kafudu e Nelaaɗo jiyaara on hay fus. O wi, "Li annahu alayhi salatu wassalam matbu'un la tabi'un." Wo sabu Nelaaɗo ko jokketeeɗo, wona jokkuɗo kanko. Kanko emo jokki, kono ko Allah o jokki. Ko kanko emo jokki Allah, enen yimɓe ɓen ko en jokku mo kanko. Kanko o wi ɗum ɗo, kono ɗum ɗo fof wona ko selli. O wi, "Wa yustahabbu", no yiɗa, "an yanzila kharija al madinati", yo on tigi fokkutuɗo yaagol juuroyagol, Madina, yo cippo tawa hara o naataali nder ka saare Madina. So cippike ado hewtugo saare Madina nden, honɗum o cippanto ɗon? O wi, "Fal yatatahhar", yo laɓɓintinno, yo looto. "Wa yatatayyaba", fa yatatahhara, o laɓɓintinno, "wa yatatayyaba", o urno. "Wa yalbasa", o ɓorno, "ahsana thiyabihi", ko ɓuri moƴƴude e conci makko ɗin. Ani no wawi jooni, so tawi ko lanɗo woni e yaade hiwroyagol. Taban ko ɓurɗo lanɗo woni e yaade hiwragol, kono juuragol Nelaaɗo ngol ko jokkitoy, wona ɗum wuggante. Kono so on tigi Allah walli mo ha tawi o yi jooni miɗo yaade juuroyo juulirde Nelaaɗo nde, fii juulugol ɗon mi heɓa ɗin baraaji ɗon. O yahi, ma o yahani haajugo Madina, mo faala yaade soodoya toon piiji, ma mo faala yaade ka université, awa naɓa toon kaydiiji mum, ma yiida e kaari, yiida e kaari. Yo profite. O yaha noon ɗon, so naati ka juulde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o profita, o juuroro ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono na ɗum no waɗante digi. Ko juulirde Nelaaɗo maaki, "La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida." Haɓɓantaake hirke, maana ƴettane, fii voyage spécial, préparane donkun e ko njooɓa e ko waɗɗete fii yahugol rewoya Allah e nokkuure, sina juulirɗe tati. Ay, o wiyaani ka qaburu makko, o wi ka juulirɗe tati. O wi masjidi haza, nde juulirde an ɗo. O wi algaburu an, o wi juulirde an nden ɗo, wa masjidi al Kaaba, e juulirde nden ka suudu Kaaba, wa masjidi al Aqsa, e juulirde nden wonde Jérusalem nden. O wi, summa iza dakhala, ko o wi ɗo ko yon tigi ɓorno, yo laɓɓintinno, yo ɓorno, yo urno. Ɗum ɗo fof dalil alaa e muɗum. Dalil alaa e muɗum few. Si tawi ko basi ko Imam Malik kanko, ɗo andi ko Madina ɗon ko ɗon o jangineno, majlisi makko on kaka juulirde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni. Woɗɗodira he qabru makko on, woɗɗodira e rawda on. Ɗon majlisi makko on wonno. Taalibajo makko goo, Abu Mus'ab, himo filli wonde si tawino Imam Malik no janginde hadith, ko hadith ne woni e janginde, kan on darsu ɗon o yahayno taw o looto, o ɓorno conci makko ɓurɗi labeede ɗi, o waɗa meetelol makko ngol, o waɗa parfum e makko haa o gayna, o ara, hara mo seenora doyi, o toolo, nde mo janginde hadith on, hito makko on hara no jolti. Ɓe landimo ɓe inni, "Imam, si tawi ko fannuji luttuɗi wonɗa e janginde, e si ko hadith lan wonɗa e janginde, haray no serti." O wi, "Si a fillade haala goɗɗo, fayda no wawi wasi ko on ɗon woni e yewtude. Si lan fillade maakuji Nelaaɗo ɗin, miɗo yiɗi ne'agol. Ɓay si Nelaaɗo no ɗo himo yewtude en fof ko yen ne'o." O wi ko sabu ɗum. Si tawi ko ɗum ɗon o woni e wirude ɗo, haray na gootum. Fillagol maaku Nelaaɗo on, jangina hadisaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗon e naatugol saare Madina nden tun, wona hunde wotere. O wi, "Thumma idha dakhala al-masjida," ref so naati ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "bada'a bir-ruku'i," o fuɗɗorta o juulugol ngol, ruƴƴugol ngol, salmingol juulirde nden. Ɗon maaki, "Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn." Si goɗɗo e mo naati e juulirde, o tawa jooɗo taw haa o juula darɗe ɗiɗi. O wi kono, "In kana waqtun tajuzu fihi nafilatu," si tawi o naati ka juulirde ko waqtu ko fewndo ka naafugol dagi. No woodi fewndoji goɗɗi naafugol dagaaki e muɗum. Tawi alansara juulama hakkunde ɗon e futuro, naafugol naafe werlitaaɗe dagaaki. Si subaka juulama ɗon e nange fuɗugol towa seeɗa, ɗon kadi naafe welitaaɗe dagaaki. Si nange tumbike e hoore ɗo e liiƴaade seeɗa, ɗon kadi naafe dagaaki. Ka Maalikiyankoɓe ɓen, e joni jumhuur e ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, wonde ɗiɗo sa, hay si ko a juulde naatuɗa, wona ya juulu, ko yana tun jooɗoɗa. Imamu Shafi'i, e ba'du ahli zahir, ɓeɗo ɓe yaari wonde, naafiloji marɗi sabuji ɗin, si sabu on waɗi e ɗi fewndoji haɗaɗi naafegol, a naafay. Fi hawtugol hakkunde ɗin hadisaji ɗon, haala kan no juuti, no ɗuuɗi en jantinoke ɗum e darsuji men goɗɗi goo, wonde ko Imam Shafi'i maaki ɗo, ko ɗum ɗon woni ko ɓuri sellude kon, wonde hay si ko wagutu haɗaɗo naafugol e mum, naatuɗa ka juulirde, ɗon a naafay. Si ko wagutu mo naafugol haɗa e muɗum, wangiɗa suudu Kaaba, gaynuɗa, ɗon kadi a juule darɗe ɗiɗi. Wano non non. O wi, "Wa illa," si tawi na wagutu mo naafugol dagi e mum, "bada'a bil qabri sharifi," o fuɗɗora qabru tedduɗo on, ma qabru teddundu ndun, "bil qabri sharifi," qabru tedduɗo on, o fuɗɗora ɗon taw. O wi, "Wala yaltasiqu bihi," o nayo bako ndu, nayo bako qabru on, o takko qabru on, las ko koolugol, nayo koolondir e mayru. Wi ɗo, "Wa yastadbirul qiblata," o hucca qibla on. Woni qibla on ko ni woniri, qabru on ko ni woniri, o fewta qabru on, haray o hucci qibla on. "Wa yastaqbilul qibla," qabra o wi, o fewta al qabru ash-sharifa, qabru teddudu ndun. Wa yaqulu, o inna, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu." O wiya, "Assalamu alayka," kisi e woni e maɗa, "ayyuhan nabiyyu," ko an yo annabijo on, "wa rahmatullah," yurmende Allah nden woni e ma, "wa barakatuhu," barkiji Allah ɗin woni e ma. O du'o ɗon, o ɓuri moƴƴude, o ɓeyda. "Ashhadu annaka ballagta risalata wa nasahta lil ummati wa addayta al amana wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al yaqin." Wonaa yo toroɗon non, o toroɗo ɗon goɗɗum. Allah okkora huunde kaari barki ɓurnaaɗo beliiɗo ɗo on. Ko yimɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko watta kon. Buy si yahi ko ɗon toroto haajuuji mum, harno towna juuɗe non wi'a, "Allah waɗanan ɗum ɗo, Allah okkoran ɓiɗɗo, Allah okkoran jawdi, Allah waɗan patron, Allah waɗan milliardaire, Allah okkoran sonnaajo moƴƴo, Allah okkoran ɗum ɗo e ɗum ɗo." La. Allah subhanahu wa ta'ala nde mo okke, wonaa fii Nelaaɗo ɗum okkirte. Ay, sa torike ka ma, ka Nelaaɗo alaa. Si a waɗi condition ji ɗin fof fii yo Allah jaɓu, Allah jaɓay. O wi, "Summa yatanaha," refti o woɗɗito, pottito, "an yaminihi," o yaara ka sengo makko ñaamo, "nahwa dhira'in," embere sogonal, beru sogonal, o dirta seeɗa, o yaara ka sengo makko ñaamo. Fa yaqulu, o wi'a, "Assalamu alayka ya Aba Bakrin Siddiq." Kisi e woni e maaɗa ko an yo Abu Bakr goonguɗo. Ɗum ɗo ko sina Shi'aajo ka. Si ko Shi'aajo ko yo yennu. O du'ano ɗon Abu Bakr. Summa yatanaha, refti o woɗɗito kadi seeɗa, o dirta seeɗa. Ilal yamini, fahin ka sengo ñaamo, aydan fahin, nahwa dhira'in, fahin embere sogonal. Fa yaqulu, inna, "Assalamu alayka ya Aba Hafsin." Kisi e woni e maaɗa ko an yo ben Hafsa. Ani ko Hafsatu, Hafsatu. Kono no waɗe tarhim, inne Hafs. Wono Aishatu, no waɗe tarhim, inne Aish. Aɗon nodda no, "Ya Aish." Si a noddi, tarhim kaman, ka ya Su'a fi man da'a Su'ada. Sa wi Su'adu, Su'adu, ko innde Su'adu, innde sonnaajo. Sella, si a noddama ne, "Ya Su'a, ya Su'a, ya Aish, ya Hafs." Hafsatu, Aishatu, Su'adu, tarhim. Omar, Omar al-Faruqa, ko an yo ben Hafs. Omar, sendindirɗo goonga e fenaande. Farraqa bayna al-haqqi wal batili anwatan. Wa yusallimu kullama dakhala wa kharaja. O wi tuma kala o naati, o yalti, o yaha o hiwroyo Nelaaɗo e Abu Bakr e Omar, si feere heɓike. Jooni ɗum, si ko fewndo hajju ma suumaye, ɗon no wato jini jooni e organisation jano, ɓay yimɓe ɓen no ɗuuɗi, yimɓe yo waɗi njuɓɓudiiji. Si ko yaagol kanka rawda, ko ɓe waɗa réservation, application hiɓe yaltini toon, ko ɓe naata on application ɗon, awa waɗa demande wonde ɗa faala yaade waggo ziyara. Ay ɗo, e waawi waɗde ga application on, ɓe inna ma ko ñalaande kaari e leere kaari, do aɗa yahude, awa sa hewtoyi ka taaroyte toon, taaroyɗa, sa ari ɓe hollaaɓe, ay min de miɗo newnana e o leere ɗo yahugol ka rawda. Jooni no waɗi complication moƴƴi, kono nawndema ko yimɓe, hittini haa fii waɗugol, yahugol ka rawda ɗon, min mi yaali ka windi ɓural fus e muɗum. Kono fayda woɓɓe si yahi ɗon, si ɓe yahaali ka rawda, haray, yani, a sikkay ɓe hajjaali. Haray ɓe jogii ɓitteende haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi, haray jiiduɓe ɓen ɓe reway kore payande fii woy yimɓe ɓen yo heɓu ɗum. O wonde ronka laatare. Almuhim, ɗo si on tigi Allah walli on tigi o yahi ka saare Madina, yo profitu, o yaha o hiwro Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o hiwro Abubakar, o hiwro Umar. Ɗum ɗo, sahaabaaɓe ɓe yahayno voyage, ɓe arta, ko anndano yahayno ɗon daro ɗon hiwro Nelaaɗo, hiwro Abubakar, hiwro Umar, ko Abdullah ibn Umar. Kanko anndirano ɗum. Mo hewno ko tatabbu bil athar. On luttuɓe, si ɓe naati ka juulirde, ɓe salmini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka juulirde, ɓe alaa yaade to ɓe daro yeeso qabru makko. Kono noon nde man haɗa, si tawi on tigi naayagol tororo ɗon Allah. No wiɗen noon, so on tigi hewti Madina toon, yo yahu ɗi nokkeeli ɗo kadi ɗo. O yaha Quba, o yaha Shuhada Uhud, o yaha Baqi, ka ɓernde Baqi ɗon, o salmina ɓen ɗon kadi, ɓen surraaɓe ɗon. Ko ɗum ɗon woni ko yamiraa kon telen si on tigi yahi Madina. Annden noon goɗɗo no yaha hajju o arta hara hewtoyaali Madina koy. Yaagol Madina e hajju ngun na wonde mana humondiri. Ko ɓay tun ko profitugol. Woni a immike ɗo, a yahi kilo guluuji, ko yahata kilo guluuji 7 e goɗɗum, enen wonɗen gaa. Yo on tigi hewto e Madina ɗon, o yaha e ɗii nokkuuji. Ko ɓeero ɗum, si naa ɗum yawa immaade yaha Makka, waɗa hajju maa ngun, arta ɗo, hara yaaraali Madina few. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin e diina kan faamu selluɗo, o arsi en kadi gollitirgol, o jaɓana ko on e gollude kon, o newnana en yahugol Makka ton e Madina ton, laawi heewuɗi yahuɓe ɓen, yo Allah newnu ɓe yahi to, jaɓana ɓe ko ɓe yahunoo kon, ɓe yahaali ɓen, yo Allah newnan ɓe yaha. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ani Makka, juuloygol ka juulirde wano hikka ari naange no wuli haa wano yahugol jooni ka Fana e ka Alansara, tentini ka Fana hara naange no wuli moƴƴi, yimɓe buy wiyayno ɓe won, ɓe juulay ka juulirɗe, ka quartierji ka ɓe woni ɗon, ka ɓatti, ɓuri ɓattaade ka hôtel ka ɓe woni ɗon, ɓe juula ɗon, ma woɓɓe goo hôtelji ka ɓe woni ɗon, haray no waɗa ton musalla ka juulee. Waɗa saalji ton, weƴƴita haa moƴƴi, ɓe juula ton, daarugol sabu lorrogol ngol. Kono, amma futuro e geeƴe e subaka, ɗon ɗon haray nguleyndi alaa. So on tigi haali ɗon haray ko welsindaare, kono ɗum ɗon bonnataa hajju ngu. An yahugol juula ka juulirde, ɗum ɗon ko ɓural ɓeydiingal, wonaa wondema ɗum ɗon no humondiri e hajju ngu. Ɗum ko bonus goɗɗo goo. E woɓɓe goo kadi no yondinori wonde karamokooɓe buy no wi'i wonde e nder Makka o, nder hurum Makka on fof ka juuluɗaa wo, a heɓay ɗi tonooji ɗaa guluuji 100. Wonaa ɓe tun ka juulirde ka Masjidil Haram. Yani, woɓɓe ko ɗum kadi watta ngaamelo hara ɓe yahataa ton. Kono non on tigi yahugol ton, ɓay ɗon kan no fottana, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude si on tigi ɓe feere tawi lorrataako. Wa billahi tawfiq.